bismillahi rahmani rahim wa salatan wa salaman afdalit wara muhammadin mustafa sallallahu alaihi wasallam. caggal yettude Allah Allah sallallahu alaihi wasallam yettude jillaɓe yettude seereɓe yettude sababu ayi yettane Allah yettata en jooɗima jonde yiɗi jonde fodde emo woni jooɗiɓe jonde ema woni jooɗanaɓe jonde ana jooɗana jonde rewɓe fulɓe rimɓe innirteɓe tufam rewɓe fulɓe 2018 premier janvier première cassette janvier 2018 10e leçon de Selibaɓe leegal ina wiye koles tawi ko ɗum 14h51 emo woni jooɗiɓe jonde nde 2018 ko troupe Kulaagu troupe kinnirteɗo aduna wona doole ko seesa yarete banggal guituruji ɗi e ñañoji